أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. لنجوكتو درس ميدين تفسيرون كوميسيون كولوما لنجي سورة سجدة ngayen ta de sura on no wir no den no wandama o sura ko yimo sajada sujudere no e sura on sujudere bay piji din ko anda spontana no burdin din de sujudere do de woni presque fait de plus célèbre sujudere de qur'an ani ko simo je buy no wodi ta ne mari sujudere dali no wirna no wonna ma de simoje do de ha mimuje do ko puri kon e majje haray de burata yewte ko fi findenen ko fi agi don de burata yewte fi woti ningal Allah subhanahu wa ta'ala wada mo goto gondina mo holomo fawo e makko jonnita mo fi yake on haray Allah subhanahu wa ta'ala wa yuti en biji buy e sura on wa yuti en takko ka sura on lannata ton fi noneji yimbe dido neddo fasiqijo kanyun en neddo gondindo fa man kana mu'minan kama kana fasiqo o sifani ke en yimbe hulube Allah ben ko hondum wodani be gondimbe ben e mojjereji e nemaaji aljanna o sifani ke en yimbe fasikibe yeddube Allah ben ko hondum sabbibe e lette non de derange ay pay continue ko wasi Allah subhanahu wa ta'ala o dali do kalanno de sura on gappa sakkiti non Allah dali ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون ولنذيقنهم ما من ميمنا به ما من ميدنا به الله سبحانه وتعالى أدالي من العذاب الأدنى بمعنى لتة هويدة دين لتة هويدة دين دون العذاب الأكبر لونا لتة مودة دين لعلهم بلا جو كم يرجعون برطته لأرتيك الله سبحانه وتعالى بمعنى جم بيدو بألا بك salibe dewangal salibe ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri kon be mari noni jididi lette de be hebata be heba lette go ka aduna ga be hebo ya lette go ka nyun kadi kala akhara wana haray be wawata woni deni lette aduna den ko den no woni lette hoyde den fanda de jasude den ko jasude musendi jasude sattu golde ko dum fanda do al adna wanno o do kalima mo jogi maanaaji mo hari nokkeli busi al qur'an mo mari maanaaji o do adna kanyun e duniya on e dana on ɗum ɗo fof muɗum ko kalimaji gooti
presque fayda ko hunde watre di yewta Allah no wiya woli bati rumu fi adnal ard wa hum min ba'di qalbihim sayaghlibuna fi bidaisini don wonnani kalimatu adna atastabiduna billadhi huwa adna billadhi huwa khair don kadi wonnani don adna no ari ka sort bagara no ton kadi summa dana fatadalla don kaka suratul zumar awda ka onna kan suratul najm ino ton makna kalimau no arda no ne didi no arda ko batti ko batti woni kon fewno do ko batti kon fewno do hino wirano sibo makna on da fi adnal ard ka buri battade leyni sadir ka yimbe makka be wonno don kanela sosama wonno don e ka gere de wonno don ka gere de wonno don no battinobe buri batta ko ko onno makna kadi hadi summa dana koti o batti ton ko weta putu fu ha dania defta teri mum on do batti na ha jawa jenga si dum an non ino ara e makna mudum kadi ko sabudun do wadi sibi ana dunya ad-dunya ad-dunya wal akhir ko wete ad-dunya ko ko fewdi ko fewdo al akhirah ko watta ko yes ko watta la vie d'ici bas do on fewdo do la vie de l'au-delà l'au-delà ko to yeso ko après to yeso ko ko duete l'au-delà ko duete akhirah kat dunya on do don do on andi no ardi non ka duma non ka surtout anfal ko suwatu dunya ki dom e nokku ka ka buri battade ko non buri battade sete wongol e di position be yawto hino jetta kadi harako ko jasi tondo be yawino joni be ronki nyamete tipoto do be fala joni ko leydi din funnata ko ngalla wibe e ko watti tray ko buri jaasu be sansi ron dum e ko buri mo fitta ko nyamete preparado ka alla fop mudum vitamin ji di fonu timi dum arana on wore mata o yangota ko dum fala no sansi dirde e dum ko fam don don ko don bi mana ko fanda don ko ko jaasi ton non ko on maana ali do maana ko jaasi kon ko hoy ko lette bi maana e jaasu de musendi me meminay be nun do ha gas kala ko kefero hebi do e sattende e musendi si ko kefero haray ko dellette Allah faali ndarugol la'allahum yarji'un si wiyama ber ko yimbe lettete do pande e sifanama pidji ko fejjata e kasoji e ko neddo sumi data do e otowal mum fo suma ha ruy ka halan na ma sum suma be ko ma be suma der ton e kabbi ko yimbe habbete sifa ko ya ko fillitino ka procès 28 septembre do wo l'attache e chinois be apuno do kon ko to menda ko begere e kon sifa din kabbi don fo kala musee biji ko santene musee ni ko hebi yimbe ben do ko fo fo mudum ko konta ko tuso kum ko ko hoy konno dunal adabil akbar arana ko woni lette mawde janade no ul wasi allah subhanahu wa ta'ala wi ka suratul qamar bali sa'atu maw'iduhum wa sa'atu adha wa amar ko lette den ka dangal woni ko fodore mabbe nen ko den woni ko be marana ko be yebilana ko sabu ko lette den ka dangal buri musude kanje kadi burata nebuta baydo lette ko musi o sa mayi ara yo gaindi ton don ko musi o amayata e donc iden janga don enen kadi satendeji go iden hebaga enen haray ko bu juldo on kanko so hebi lette o hebi sattendo hebi tampero hebi suno aray ko bakkatu makko woni ɓorade keferon ko lette sosoeeɗi no ɗum wanno nela sosomaji ɓe ari ɓe daari nawnɗo ɓe innayi touhur wondema on tigui laaɓa e woni o laaɓa e woni e bakkatu e makayno
anna dali wa man azlamu ala hay goto tonuro tonye mun dem foti wa man azlamu ala hay goto tonuro tonye ari ha tonye mun dem foti hewti man ad mimman ha hewti on zukira wajurado bi ayati rabbihi ayje joma makko den summa rifti a'rada anha udurni de udurni ayje no wodi tonyu be ha e yido pibe nene mum e yanu be nene mum fioli e yi arbe nati sunni tudi wari yimbe ha gati nangi yimbe landi be ko mars longest ko mars put wonto be tajata juude de dun non fof ko toje kono Allah wi hay goto toñali ha hewti on neddo wajorade de ayje qur'an o durni do jokki ci fumma thumma a'rada anha hoti o durni ayje de alaw ta'udu ila al ayat o durni de kala ko qur'an o wi yo accu o nana ha mojjo e ko dum buraje o yaa continue adon kala ko qur'an wi yo wado nana ha anda ko dum digi watte o jokka ci fumma raw watta durno ay jall accati makko ala e ko Allah wi yo wade accati makko ala e ko Allah wi yo acci accati makko toñu be ben ko Allah dali ko do buri toñu mararan waliyaz billah rento de watering hakkil e ko jangante den ko firtane den pensitane den wajede yewte den si on tigi durni ke dum o wattanali hakkil e ko wajete e ko yewtete ko aray dum no wurdi ko paske kon wadi no gasara do yawiti non no kono ayje go si de woli letted ma salido battagol dum do dum haga salido battagol waju ta wajete Allah dali ko dakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabu al asfa الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى لذلك واجو سي واجو النفي هنو فوي واجي تاد انهلو الله سبحانه وتعالى نو فوي ودي تاد واجي ودي تاقل واجي واجي تاد كنان دوها واجا ودي تيد واجي انكو مارانيكا واجي تاد ما واجا ودي تيكو واجا كنكا اقول لي تيركول ويتجنبها نودي دو واجون الاشقى قل قل ملكيسيد الذي ان يصل النار ناتو وييت الكبرى برغي ماوند برغي ماوند ثم لا يموت فيها ولا يحيى هوتي وما يتاتون ساكو مايدن كوبا نامو موسيني ولا يحيى ورتان غورنا نانغو فالا داوي غول غودو وا تاوند ورا ما يا كونون دون بيريس لا يوي ثم لا يموت فيها ورتان وما يتاتون wala yahya awurata sadari kedo bawa dia durana yet thumma rifti la yamutu fiha uma yataton wala yahya awurata safiri non adari kedo bawa dia durana yet thumma rifti la yamutu fiha uma yataton hakko maydenen adamu musedi lettere wala yahya awurata gurnan dan gufala gurna wel dan ko mo fala gurna yite قرآن نبي إنا نمني من المجرمين إمرد إن جمري ببنك بن منتقمون ومن يتطو ببن ومن يتطو ببن الانتقام بمعنى كتما قطو ودما هاقس ننغا ميتطا ها برنما نمبتا wete al intiqa yotta golbe nangira be yottorobe lette sakube musude ben daribe waja sali wajitaade durni wajumum ko ben kadi woni mujrimina ko ben kadi Allah wi wada intiqama Allah dali wala qad gondi ataina men okki Musa al kitaba men okki Musa deftere den men okki Musa deftere wiyetende at-Tawrat la Torah
den deftere Allah subhanahu wa ta'ala hokkuno ne Musa ko den deftere wakkuno yimɓe makko ɓe mo yeewa waɗe baɓɓe capan nayyi deftere nde projeta ka seere bindi ɗi windi taƴi waɗi alluway alluway ɗum won tawretaɓe nden ɗon Allah subhanahu wa ta'ala hokkuno mo bandi no moɓidiri wo deftere nde fof wiine ko nde 10 commandement deftere fof ara ko 10 commandement deftere timmune tis wonno ko Allah subhanahu wa ta'ala tawretare fala takun wata jeyede fi miryatin e sikkitiɗo milliqa e sikkitare milliqa ihi ga e hawrodirgol e Allah subhanahu wa ta'ala waja'alnahu min waɗi nde hudan peewal li bani israila wonande ɓiɓɓe annabiya ɓuuba ɓe gawratare nde allah tippinno e annabi musa ne ko nden noon o waɗira ni bani israila en yimɓe annabiya ɓuuba ɓen ɓeeɗo jurɓe allah subhanahu wa taala ko nden waɗannoɓe ko ɓe feewira jokkate ko andirta ko huɗaɓe ko nden noon ɓe ƴetti ɓe sansi ɓe watti ko ɓe faala ko ɓe itti ko wonno nder ton koɓe watti ko ɓe faala kon tawi joni kono ɓe jangiri nde woɓe majjiri ɓe waɗiri donc ko nden noon wonno ko tibbinano e ɓeeɗo bani israil wa jaalna min waɗi minhum e maɓɓe kamɓe bani israila en a immatan mofte maɗum a immatan ardiɓe yahduna ɓiɓɓeɓɓe no fewnira bi amrina immorde e yamirore amen nden ga lamma sobarunde ɓe muññino wakanuɓe laati bi ayatina ayiji amen nden yuqinuna ko ɓe yananaɓe ɗe yani e nder bani israila en ɓiɓɓe annabi yaquba ɓen allah faniɗo bani israila ko ben annabi yusufa ben annabi yusuf ko annabajo kohojo tedduɗo heɓuɗo kadi sattedeji boyi neɓi ko sattedeji jokki annabi yaquba neɓi o janɗu taw e famille ka tawata baabe makko hari no joguino rewɓe go no joguino kañum kadi ɓiɓɓe gooɓe wona kanko annabi yaquba Allah no woni histoire pourquoi o wiirana israil joni noon o won ɗon tawi mo mari kotiraɓe ñaaɗuɓe añuɓe mo fayda ko annabi yusufa ɓiɗɗo makko on heeɓi ko gaari o heeɓino sufa mo ko ɗum wanno so programme on no aninnomo ha ta ɓiɗɗo makko on heeɓi sufa ko heɓuno kon affaire baba goto yaganga donc o wonno ɗon o añaɗon mo mari kotiraɓe ñaaɗuɓe ha ñande goo baaɓe maɓɓe baaɓen annabi yaquba ko ɗum woni annabi ishaqa ko annabi ishaqa woni baaɓen annabi yaquba mawɗon tawi wumi o yiyata ñande goo o faala teewu juɗaɗo kono hara onti ko yaw waño yaha gasa hirsa juɗa teewu on adda o noddi kotirawo annabi yaquba o inni kaarijo yaw waño ya goɗɗum juɗanalan addanalan tawi yumma annabi yaquba no takko ɗon nani ɓiɗɗo kelɗata si nene makko ɗoftaki ɗum ton fala o juulirede kala sonnajo dartoɗo yawo moodi ɗum yenna jasina andu ara o moɓani tagonnen ɓiɓɓe façon go kadi noone ɗum hay komi karmogojo mo basir ta wonomi yenni donc nene annabi yaquba toujours no takko mawɗo kala ko mawɗo hato jinni o adda o waɗana mawɗo o nani mawɗo noddi baba goto ɓiɗɗo makko nelimo fi goɗɗum ko faala debbo yalti heña ɗaɓɓito e ɓiɗɗo mum annabi yaquba
mi babe ma no fala hunde kar yaw wañu ya hen adda harane binal no o ngandi bennindirabe don no sirti e wiobe wata akkor babe ma o mawdo musa gi jonon ma no tabi do mu haga sa wiya andi babe ma yi da halan avait dire quoi wen dogu non henya annabi yago ba dogi henya yayi wañoy ko mawdo on fala kon tigi tudi ha bind nan makko wino sa juddoyi ara do taw sinaba wa wen ni jonno ni no ba dolake wa do lebi borno on dolake yaha jonna babe ma tew si babe ma landi kema ko an gombo wona inde koto ma nen awi ko andei wi aw o yehi o wadini non ha gasi o ari o jonni baye makko tew on baye makko jakkite on tay tew on no weli tay ko ko fala kon tigi baye makko wi ko an gombo o enni ko min kaari o enni batto watti o mawlim enni bandu nun ko bandu kaari mo an kon non hito gon ko hito kaari mo andi yumma yumma makko no andi on ko traw makko don no mari lebi o do so borni mo dolo ko bardo lebi bi ta maw don andi to no ma anna bajo onani hito gon a enni bandu nun ko bandu bi to an kaari jo mo nedi on enni ko do hito gon don ko bi to an kaari odui jonnon di rivalité jari de dudi kander famille ha be kambani moton ha nen makko hulanimo nen annabi yaguba hulanimo wi joni imo yaaka kawma en to yaw ka kawma e wonira to suudo da non kadi mayo ande ila yaade annabi yaguba no yaltiri jemma suudi yehi yaltirdo jemma suudi ko wiyete israeelu suudi do yaltiri jemma o yahoy ka kaw makko tampoy don kadi ha pikala ka kaw makko wat o yeyi o tay kaw makko no mari jiwbe dido andi ko baydo en sabbaki jun gol gaje ko wasbe fotte sen fan o tawi kaw makko no mari jiwbe dido o tori toso ko e ko numbur labe kawma ko wi gasi no ketemo kono a golla nay lan duubi je onon do ko do ngandi la mari juudo a don o fala ko luwa bendo on ko applicate donc mi hitane kala ko 100 million bay ala do kare me ala ka gese dum man don ani dubi je di aynay do dami rema do ke jiwo o wakki o wadi dum bay dubi je din timmi bera wadira gemma kaw makko buumi jajira on do on na da der ton be ke godiroy weti bimbi o to daroy o tayna mo bala aro ni kaw kaw makko wina o ko no naw do mi wino won lan andi benen sari ha men ba ko me woy ko nga mi nyang o pide ta kera jaja ma jonno si tay ko konga ma kala mo wida dubi je di kat o tapi dubi je di kat o sa o jombo no mo pala don ko woni ton non ha bay woni ton joni o tanjini joni be ko je kifi makko jono fana artude ka be makko donc den golle de golla ta mari pourcentage nay din dammi din gelo din dum no fop hawti dira tay tay o woni ri sa o bi memoradi dum donc bay o fokiti kaw makko yetti cordon o kibi to mun kala yo mun kala mo kala kadi ƴetti korɗo mum on okki moodi mum nawiyoɓe dey so jombi mi warayo hirsay o kekelu so jombi ɓen noon ko ƴettuɓe korɗo mum okki moodi mum
donc woni gorko mo dammi buy mo gelodi buy gorko mo rewbe nayo kati woni ko ho woni teddudo ko benno rewbe ensemble be rewbe don jibi nani mo bidde worbe sappo dido don le famille Youssouf et le famille Bouniamin kono ben bibbe wonbe famille ben digi ko jomo val non ko ben jibini ben jibini Youssouf kanyi nge wala Bouniamin aro inom wadi hao bati o nabi ransenye man andu gol kono to woli suno nato isi nata day koto mako andi himo arde no kambi so hewti don o anday wadi strategi bali din on dari pour di la bête o ni nabe inno lanner di kota ko jabi on tay ha joni colère on mo on dari kadi beydi sifaron on dari gelo di on dari ha o ya welti jali kanki tiwi ko toli ma minyam ar o imi wati o install donc on non no wiete ya buba ko yaltirno jemma Allah jammi mo israeli yatti do jemma ko bibbe on be wiete bani bibbe israeli yatti do jam on fami dum ga jonnon ko bennon Allah subhanahu wa ta'ala wi do waja'alna ma wadi binhum e mabbe kambe ben bani israila be bibbe annabi yaquba ben a immatan almamibe ardibe be Allah fandi a immatan do ko annaba ben e mabbe hebino e mabbe guluje dido annabaabe e bennon annaba be fop ko wara so do buri ebde annabi les juifs bani israel ko do kadi be wi be annabi yaquba be wi annabi yaquba be wi annabi ishaq be annabi yaquba be wi annabi ibrahim be ngondo ko do wadi annabi ibrahim ha sama kala na si pa israel be an ibrahim en do di wa yo be wanna ma jiwol subondiri no yimbe gonti gandi e ganda Qur'an wi waja'alna ma wadi minhum e mabbe a immatan mufte a immatan almamibe yahduna hi be fewnira bi amrina e yamirore amen lamma sabaru tumande be munnino awawata yottinande Allah subhanahu wa ta'ala awata jannude de awata wadde bayan awata noddande Allah samu nyaade sa arma ki munyal awata fiu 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 no jokkondire piji buy sattudi sattudi moƴƴa non saada en non goɗɗo ko noddanoɓe Allah ɓen ɗum andi ɗum no gonɗum non yennede jasine sabote formane fofoji ñani molanaɗi wan parce que habidugol e iblis aru ɗum ko ɗon hatti ƴigol yimɓe ɓen fewu ko welata iblis ako ɓe accitiri ni o gueraɓe ko faala don wonɓe dem mecce ɗon accirtamin créanayɓe probléme ji ñani wa kanu ɓe laati ɓe laatike ɓe ayatina ayaji amen ɗe yuuɗinuna ko ɓe yananaɓe ɗe inna rabbaka no joma maɗa huwa kanko yafsilu o ñaway maɗum o sendinira e baynahum hakkude mabɓe yawmal qiyamati ñande dargal fima kanu saabu ɗum ko ɓe laati fihi e mum yahtalifuna hiɓe lurra ɓe laati kon hiɓe lurra fi mum no wodi piiji busɗe bani israila e lurri fi muɗum ɓe wona no fottuɓe ɓe wona feppuɓe donc surtout telema côté annabi isa o o ɓiɗɗo allah na o ɓiɗɗo allah wono allah allah wono e makko wono e allah kirtu kartoure e sipaɗi piiji kañi affaire ousairon e sipaɗi piiji e piiji busɗe ɓe lurri allah dani ñande dalngal o régloya e fiiɗo Allah dali awalam yahdi lahum e ahara ahodaka e mabbe feññinanaka ɓe e hara ɓe humpitaka kam heewima ko jelu ahlakna min halki min qablihim ko aditiɓe min alquruni immorde e gire yamsuna hiɓe jinda fi masakinihim
kabele bonji mabbe kandokeli mabbe be wado be tourist ko ngaldi mi kon fo ala ko yidi hayla gol jinda wada tourist ya gal hayoti kefe kono o sintirta sa yahi egypt ayidi pyramide ke andi ko yimbe wawnobe waba wadi den golle ta bembe mayino wadi dubi buludi bi me mayi ayi tataabe hino batte mabbe non o abe yino mara e nokkeedi caede andanda hore ma wiye ko do mawbe amen ben bayiwi coro ko do be adino tipporde ya nokko wonno don ko non to non mawbe mayi no be coro ari don be honto be yayi kolowa be ngadi wonde do lampi romen on ko ni arduno ko do be adino do be wanno sa ko ko do woni talansan ko do woni petel jiga ko do tanke wali e be yayi ko do honto be woni honto dem fo woni honto be yayi madun e yimbe be andi samudun ko ben ko do halkano ko do batte mabbe ko ni e ni fo no andi ko don be halkano arayi aka be halkano don hubina tankororu fewtere ka kambuya tawaji to ta tay be jindude ka dokkeli ka be wonno don ka halkano be wonno don dum heewi no duudi buri yagnude dum ko ayje gono ari ka suratu surat hajj qur'ana wi inna tabidi fi dalika woni e dum don dey la mi wondiri zati an ayatin mandeji molanaadi fala yasma'un e benanata e hadi benana benana be anda wonde maka be dari do hibe ama suware hibe yedda Allah wobbe go ha dari no do ami suware yeddi Allah kono be mayino wobbe mayi wobbe halka di benana manda kambe kadi be yayi be acca kadi dona do do no jiwdi ka wonto amun kada be heba den hakille be heba on fam Qur'ana wi awalam yaraw e be yiali anna no menen na suqul ma'a mede yerna randiyan ila al ardi fade e dilleedi al jurusi yorunde fa nukhriju bihi man yaltinira dandiyan zar'an remuru ta'kulu minhu no nyama e dur remundu an'amuhum nemoradi mabbe di wa anfusuhum e wonkiji mabbe di yorunde ta yori pai ko gono fuude kon duggu woni kumanna fuude a sankata do fuuda o saaji na ndiyan ha gasa don hekkida geede fuuda si ndiyan na saaji za faala au geede sa faala hakki don au gol geede fuuda joni yo ndiyan saaji fuudi na dengeede teknoloji amerikan be men fop e kala ko jogi puissance kon fop waata fuudi de geede geede fuudana ni hoore mum ni ton honto de woni leeto ko hombo jonni couleur ledde de jonni couleur ayay no kel gonno flawaji ayay ton len wotto leggal layidi ngal ha wadaay so nete arande fuuti ha fi itike on couleur do honto yuri ko woni vert ko honto yuri ko woni bode ko honto yuri hombo peintiri ko tawata leyndi mayi hunde fuɗata e mayri hande kadi ara sanka don awa don tika fuɗa don qur'ana wi e yi ali dum don yilto deede den putti men din e gelodi men din e nay men din e bali men din e bey men di ya nyam geede den enen kanyun kadi maro kon e tiga on e kaba on e mango on e pomo on e resen on nyame tawa harinu leydi nin kandi yori don diyan sajaali ay hunde dum do fudata o wada nay dum ha gasa nyamen din nemoradi don dotto de wade ko falde Allah dali afala yubsiruna e bayyata wa yaquluna hibe wiya mata hadal fatu konde tuma woni gal udditalin kuntum sonnatike sadiqina ko ngongube gulmako ya muhammad yawmal fati nyande uddi tangal la yanfa'u alladina nafata be yimbe kafaru yeddube
إيمانهم قلنا المقبنغل ولا هم ولا كم بكدي ينظرون ونكو سبتي أنا كفانا يوم الفاتو دوما نياند دانونا ما دو نياند حالكو يوم أرى تبهالكي ستايكو ها نياند وني هبهالكي دكو نياند بقلنين تا قلنا المقبنغل نفتا ستايكو ها نياند وي پانسان دانونغل داركي بقلنين تا قلنا المقبنغل نفتا besab bitata ka wi ataka baybe gondinaani joni yobe nenne haabe wada goddum wonada tabe o danda tabe lette den nada be aljanna Allah dali fa a'rid anhum durnobe wantadhir sabboda kala wonbe program yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala e angal goddingol Allah e angal wadugol ko Allah wi ko sabbibe yawman fatuhum be dara situation Allah ibn nangon durno be accidaabe programme saboda innahum nukambe muntaziruna hibe sabbi be sabbi subhanallahu alazim wala nudhiqannahum ma min mimina be min al'adab immorde elettere an aduna jasude nen ma dum hoyde den dun al'adab al'akbar wana lette mawnude den la'annahum bela jo kambe yarji ona be rutto ومن أظلم على هي إقود متوني مودن هاي هيوت ممن ذكر أو واجلال بآيات ربه آي جيوم مكودن ثم ربت أعرض عنها ودورني إننا نمن من المجرمين إمور دي نمري ببنك بمونتا إمونك من يططوب لتب ولقد قندي آتينا موسى الكتاب من أكي موسى دفترن فلا تكن تجيدي في مرية السكتا من لقائه قائها ورغلما وجعلناهم من ودين هدى فوال لبني اسرائيل بالنبي يعقوب وجعلنا من ود منهم ائمه المامي ما دون ارض توب يهدونا بنو فيونر بامرنا فيها كما لما صبرت من بمن وكانوا بلاتنك باياتنا اي جمن يوقنون بيننا ان ربك نجو ما يفصل بينهم وسندري حق مب يوم القيامه جندل ما نياوي حق مب فيما كانوا فيه سبدون امك بلاتي امودو يختلفون اي بلورا اولم يهدي لهم بهم بداك بي هولاكا بييتاكا كم اهلكنا وجلو هيوي كومن هلك من قبلهم كاديتيب من القرون امورد ايجيري يمشون اي بيا في مساكنهم كنوك المأبى ان تبدي في ذلك ونيدون ولا آيات ما نجع فلا يسمعون اي بلنتا ولم يروا ابي علي ان نمن نسوق الماء من دور ديان نان من ساجين ديان نان الى الارض فاد ليدي الدروس يورني فنخرج به ما يلقنا دان ديان زر ان قدري تاكلوا هنا نعم منه امودهم انعامهم لمرادي مبنين وانفسهم اوكي مبنين افلا يبصرون ابياتا ويقولون هبي متى هذا الفتح كنت من قال اتل ان كنتم سلاتك صادقين كونغون قل ما في يا محمد يوم الفتح ينده أتان قال لا ينفع الذين نفتا بهم بكفروا يدوب إيمانهم إيم قل إن المؤمن قال ولا هم وناكم بكريم ضرونا ونكون ننويت سبين تنت فأعرض عنهم دورنا بوانتظر سبنا إنهم نكم منتظرون قد سبين سرق الموزين ليلي